Assalamu alaikum. Haray mi hewri kam fop la landis ko jawontre parti jimo ala taw har ko jawontre parti jimo wombe sivre fodi ay mal e ngandi ka fewdi gan kala idi men do mettu berneji no dudi hafi itikero ko honno lando wawirta force de situation ko tawata wona normal suka ben ko axe no mari gonga be duaka accude photo Mamadi Doumbouya duman wenge action fo be wada benaleje mabbe be dulta dum be hala ko be halu kala photo wan Mamadi Doumbouya wada ko action suka be action be suka ben ko action andu be ben ka fala andu be way action na yetebe andu be way action ko be himbe warabe ko action fo anditani be duaka be jabata photo Mamadi Doumbouya ladi fo photo Mamadi Doumbouya dum hersinaki dum hersini hafi itikero kono be dictateur be ko yimbe satanist beni be duaka accepter de daru be ga do jitude kafaje ara ina soppa be ya be ti photo jiri dum hersinaki hakkude mo ngella Mamadi Doumbouya mi fewta do mi wala on carrément be won be arde do itta kola di photo jiro hara geje julama ma hara be ina afgol be jeta photo jiri no be kola di la hangol fo ma be ci an hara 21h 22h yoni ma 23h be walike tay koy moto be subaka julugol e nyamugol be jeta photo jiri be kola la hangol be sustani ko li redi nyalorma be susta dum no hersinani Mamadi Doumbouya dum no hersinani wombe be sutende Mamadi Doumbouya ron comment est-ce que on va étudier au dictateur inna an asutena suka ben ko aksi be mari go parce que dari migiti ko ba o yawno ko bambeto kanko Mamadi Doumbouya o wulinkino yitonka o inde hande kati goto warta ki fi politique ande kon woni wadde do kon no wadde do na wargo limbe ben fo et puis non ko enen déjà enen be andi fulbe be ko aksi foni be natana be goto go fulbe baba ali mo be himbe satani alpha boakaren be nduri dénoncer de parti cadre ko wadi be himbe yanto be ya sans kanji wada non selebe be ko yimbe fada kilebe non yobe yaw ça c'est des voyous ça les petites selebe be et puis mi yewta yendo wonde wotare ka fewndi kom kala photo wal Mamadi Doumbouya ko la nga ko hore law sunnengal ko woni woto yalti yeso mongo ono sukabe kaki woto yalti yeso mongo e kadi cionci di wato to ni yewto siko gemma daaro modde si tay caméra de surveillance ala hore parce que don andi be ko bandi be wada tout possible parce que ko hore potoji be on kolle on daare modde si tay photoje caméra de surveillance ala hore fi wata be detect image parce que don andi be detect image moni be anday way kono woni be way holde di mojo onno ina mi andi kare jogo kanko mi andi ayka parce que don andi sukabe gono ka o kambe kadi mi andaste be famude be jettude ko inete kon dumanna be gollitere jam famino ma quoi be sutena do Mamadi wa baba ali mo be ko yimbe be danda dumanna non donc à très bientôt c'est imanike be billahi wallahi fus be wata be ko yimbe dugulabe imbécile be c'est imanike be do astaghfirullah encore une fois c'est ko ramadan mais be do c'est imanike be billahi fus be bata plan yormo ko ni nan wade darno parce que ay communauté internationale ini aussi peuple de Guinée imike be walita to be dum ko dum comme course kala même minido be fera be nawro ko Guinée be umanude do ça c'est non c'est incroyable franchement.